Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry, ɓurɗo anndireede Karamoko Wuri Baylo, joom ganndal ngal alaa sikkitaare, ine tawee oɗo sahaa e nder Senegaal, e leegal Ouest Foire. So tawii ko listixaar, lootngal, ɗannungal, dewgal, caɗeele dow mbalndi, ndeenka ɓanndu, kadnar, udditaare, daɓre, safaara rafi, kala ko waawi wonde, ɗiɗo haajuuji fof ina humtoo ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo. Banndiraaɓe, woto ngaamee, njaaɓanee Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe 7 tan, haaju ma o humtoo. Numéro o ko 77 706 03 54, 77 706 03 54. Une production de Yella TV. Eyi, banndiraaɓe, on calminaama. Calminaama. Eyi, kadi ko batu jam jokkini en ɗo. Yo Allah ɓeydu jam. E batu jokkere enɗam. E wonno eɗen nganndi e hakkunde demoowo e gaynaako, kañum en njiidi yumma, njiidi baaba. Heddoto noon, jooni ngonɗen koye seerndude koye meɗen. Eɗen nganndi moƴƴere demoowo yiɗi nde, ko nden gaynaako yiɗi. Eɗen nganndi enen fof njiɗɗen ko ndunngu, kadi ko wuurata e ndunngu ne heewi. Enen fof eɗen nganndi ɗum. Oɗo sahaa noon, haalaaji ɗi keewi e wuro he. Kaari bonniimi, kaari bonniimi. En ngannden kadi ko en joomiraaɓe enɗam, joƴƴini en ɗo e batu e musaalaha e nder koye meɗen, no poɗɗen waawde wuurdude. Oɗon nganndi Allah waɗii mi joom wuro, ko joom wuro Duunde hannde ɗo ngonmi ɗo. Tigi. Oɗon nganndi kadi o naati galle, on nganndi ko mi pullo. Wi pullo, taanum pullo. Oɗon nganndi kadi ko mi demoowo. E firti fof enen ndenndi. Yo remooɓe ɓe nganndu, kañum e aynaaɓe ɓe njiidi yumma e baaba. A jogoto ngesa ma, jogoɗa jawdi ma. Ɗum no firti enen njiidi. E yiɗde raɓɓikinaa tan wiide on, joom ngesa, to fini subaka to naange fuɗi, haa naange muta, yo tawe ngesa muɗum. Ahaa noon, hade joomum taweede ngesa mum noon, yaa taw waɗi gallol, waawi reende ngesa muɗum taw. Ko ɗum idotoo. Taw waɗi gallol kadi, yo koyɗe ma won nder ngesa ma. Ahaa, gaynaako o noon, kanko e hoore makko to fini, yo rew e jawdi makko. Heddotoo noon, neɗɗo rewa e huunde, e hoddiro ara, ɓoccitoo naata, ɗum joomum felataake. To jamma arii noon, joom jawdi yo accu joom ngesa foofto. Ñalli ko e ngesa muɗum tampude e daraade, jamma ini kadi ne fooftat, fini waawa dawde heen. Alaa e sago noon, joom jawdi o, to jamma arii, yo uddu jawdi makko. So woni o yiɗi oorde nayi makko jamma, duroyde, yo uddit, o rewa heen. Woti mbiyen noon toɓo toɓii tan, wonde mballiiji ñiddi, yo mi accu neyam ngona e karwe, walla beyam, walla baalam ngona heen. To ɓooyi, ina mbaawi yanoyde e gese. Wonaa ɗum kadi ndeen e mawɓe men ndeen, eɗen ngannduno ina wannoo lappi taw ko boli, ko jawdi tan rewata, ɗoon remataake, enen fof eɗen ngannduno. E kono jooni noon, en njiya joom ngesa ara haa ɗo lappol jawdi rewanno, ara waɗa ɗo ngesa muɗum. Jawdi ndi juuko, jooni jawdi juuki hol toon waawata ɓennirde. Ɗum noon kadi e Saare Ba, e Mamoudou Koreer, e Yero Sy. Ɗum noon kadi oɗon ne ka konngu arti e juuɗe mooɗon, ƴeewa ko mbiɗon heen, parce que enen ngondi jamma e ñalawma. Joom wuro, mi salminii banndiraaɓe fof. Njiɗmi haalande ma geɗel gootel. Oɗo Mamel, mi haalnino Mamoudou ko seeɗa. Yero Sy ko seede. Mbimi, holto ngannduɗaa to nayi ndewata, lappol nayi, oto remɗon. Mi haali ɗum Mamel. Ene woodi beeli gonɗi ɗo e duunde. Hakkunde Beelel Bala e Karamoko. Gila dewa dari, mama ɓe njatam, ɗon ndemanno. Ɗon ndemanno. So mbiɗon ko lappol, min ma ɗum jaɓde. Ko lappol. Rawande ɗon ndemmi, rawa ko ɗon ndemmi. Te min rewi ɗon gila on sahaa aɗa famɗi. A yawri ɗum. Wonaa mbawi haalde tan haala. Ɗum bonnat konngol wuro, wonaa huunde moƴƴere. Ko mbiɗa ko noon ko jokkere nde ƴeewen mbaɗden nde. Ndemen to foti remeede, ngaynen to foti ayneede. Yero wonaa noon? Wallahi ko noon. No Mamadou Koyro wirini ko noon. Mamel o addi musibbaaji keewɗi e nder wuro ngo, e nder duunde, o addi ɗum heen. So tawi wonde laawol to nayi ndewata, so a addi ngesa ma, a waɗi ɗoon, njiɗɗa wonde ko bonne. Te so bonnaama, holko mbaawɗa haalde heen? Ɗum noon, joom wuro, minen ko maslaha o min njiɗi. Maslaha min njiɗi hakkunde fulɓe e remooɓe ɓe. Mbaɗa heen kuugal, gooto fof annda to foti heen haaɗde. Seydi De. Joom wuro. Naam. Mi rebbunoo ko ɓeeɗo tato ngaynen haalde. Bisimilla. Joom wuro, ɓe ngonaa hellifaaɓe. Ijam. Hoɓɓen? Surtout ma Papa Sada oɗo. O Papa Sada, omo jogii debbo makko, ko baawɗo mo. Baba Sada wonde e baay mo yummum wuuraani. Alaa ɗum gaaja. Joom wuro, wallahi, o gollata mo golle bonɗe. Ba yo ñaamra yarta. O ɗo ɗum mogo e ladde. Yo wona Baba Mamoudou, kañum ne. Ha, jogii o ndikkiri muɗum. Ñamminta ɗum, yarata ɗum, golle bonɗe golla ɗum. Alaa, alaa ɓe gaajo. Allah no wiyete wallahi. Ndaar Baba Yero kañum. Ko nen ɗo tan e galle. Hira haa hira barmeji. Walla fawde unude bokka. Hoto sababu mbiɗa haade ɓeeɗo. Ɓe tan ngoni wuro ngo ko joom wuro. Ɗum woni ko jinnomi haalde. Min ndeke aɗa joom wuro. Yaafoɗa. Aan, komin bamma en. Addanno ko faaren hakkunde remooɓe e aynaaɓe. Addanɗo yimɓe ene kaala affaire galleeji. Aan noon a wonaa ɓiɗɗo. Amin nganno ma haal kaɗo haal. Kadi Saare o, en meeɗa haalde bamma ko jaabi. Bon, sa joɗum hannde bare aɗa haala, a waɗi ko bamma suusa waɗde. Ñande men hakkunde ɗo e Yeri Male o mandi min. Ñande men hakkunde amen ɗo e Jalluɓe e Jamgel o mandi min. Wallahi. Ko hannde jotta ngel ceelel o mandi min. Mi meeɗa haalde bamma joom wuro. Won ko min njiɗa haalde e yeeso ma ka kilifa. Eyi, jooni. Aɗa anndi sahaa ɓe mbiya Pulaar heewi wiyde, e keccol, to yiɗa sumde, wota dardo e joorngol. Min ko ɗum ɗemno heɓde. E min cikkannoomi, to ngoni juuɗam, junngam nano e junngam ñaamo, aan woni hakkundam. Cikkannoomi, e taw ko ɗum fof ko feew. Kono noon ko haali ko noon ma ƴeewte. Mi wiyaani mi jaɓi, mi wiyaani mi saliima. Ma mi ƴeewtu ɗum noon. Heddoto addi en ɗo ko jokkere en ɗo mbiɗen nde. Ko ɗum addi en ɗo. Ƴeewen holno kaaldirɗen, no mbaawɗen feewnirde wuro meɗen, taw kadi caɗeele mbatta enen fof njiidi yumma e baaba. Joom wuro. Naam. Jaafoɗa noon. Aan hade makko wiyde oɗo, omo haala haala mi rewi hakkunde beeli, hakkunde beelel Bala e Karama. Kanko o, jooni jooni Samba ne haala. Aan a waawana galle ma, ka baawɗo, a gaynaani galle ma o, mo waawana galle mum, waawana wuro. Ƴeew yaade o haa pewna hoore ma ngayna. Eyi jooni, ƴeew, oh. Ɗum fof e waade noon keɗɗe. Mboɗo jogii sukaaɓe am nan ɗo, sukaaɓe wuro ɓe. Eyi. Kala ko ooñi e wuro he, ko kamɓe nela ɓe mbaawa ooñcude. Ma mi nul ɓe ɓe njaha, ɓe njiya aan ngesa ma ba ndemɗaa ɗo, walla ndemɗon ɗo, to ɗon poti remde ɗo, to ngacciɗon lappi nayi, walla on ngaccaani lappi jewɗi poti rewde. E on sahaa haala ka artii ɗo, e on sahaa mi waɗde heen kuugal, ko poɗɗen waawde wuurdude. Kadi, onon kadi sukaaɓe ɓe kaaldanmi. On nanii ko Samba Sall wi. Ko wi e bammaɓe Saada, e bammaɓe Mamoudou, e bammaɓe Yero Sy. Ɗum men kadi njiɗmi, to ngartii ɗo ngaddan men ko laaɓi. Mon fof kore ƴeewa ko wi ko tawi goonga walla fenaande. Salamu aleykum. Maaleykum salam. No mbaɗɗa? Aɗa selli? Mbaɗɗa e tampere? Alaa e tampere. Mawɗum ni. Tabarakallah. Jam bol woni gay? Alhamdulillah. Mawɗum ni. Mawɗum ni. Jam tan. Tabarakallah. Ceerno Cissé, to woni? Ceerno Cissé o yalti. Ah, ko jaltuɗo. O yalti kono min on mboɗo mi ɗo. So wona ɓanndu makko ndu, ko heddi ko fof nan ɗo. Eyi, ko wadde alhamdulillah. Ko jam addi mi, so koyngal leelaano, hunuko leela. Yo Allah ɓeydu jam. Ko njiiɗa ham ɗo, ko haaju tiiɗɗo, tiiɗɗo, tiiɗɗo ummini mi. Mboɗo tampi. Mboɗo lorli hannde. Gallaami mo ndesaami o ko mi nawliraaɗo. Jeewo noon e jibini ɓiɗɗo gorko. Min ne gila Allah addi mi e galle he mi ronki dañde ɓesngu. Ɓiɗɗo jibinaaɗo o noon, Ene hammini mi e galle he. Hare jamma, hakkunde am e joom gallam. Hare ñalawma, hare suba, hare kihiiɗe. Mi ronki jooni dañde ni jam e galle he. Ceerno addi mi ɗo ko ya wallam o haange, walla o maaya, walla ni tan o haange ni o wona e galle he. Mi daña sagam kam. O ko woni? O. O ko woni? Mi annda ko woni. Ko min mbaɗa mo. O so mi wela mi yeccida mo télé. Mi waɗa e makko won ko diwa. Hakkille makko o, pour mi itta ɗum sen kawri. Inchallah ne yaawi. Kala ko mbiɗa e aduna, hakkunde leydi e asmaan. Ayo. O ni tan, hankadi ne gasi o luwat. Ayi. Aɗa anndi o to ittumomi? Dagambere. Hakkille neɗɗo tan waawi nawde. Kala ko mbiɗa hakkunde leydi e asmaan, ene jarini mboɗo waɗa. Mboɗo jogii kolse nena galle baabam. Mboɗo jogii cuɗaaram. Kala ko joofiɗa e aduna mboɗo taƴa. Min kay yo haange tan, mbele mboɗo daña jam e galle he. Liggey o yaaraani holsere. O yaari ko dammuwol. So Allah jaɓi, holsere kay ne yeeye watte dammuwol. Eyi, inchallah. So Allah jaɓi. Innde makko kanko? O wiyi ko Ndikkiri. Ndikkiri? Inchallah, so haaju o jaɓi, aɗa adda holsere o? Mboɗo adda, mboɗo adda dammuwol o. Daram hokkuma ɗo ayi, Allah em heñaade ni, hay noon dadoriimi ni mbiimaami. Ko ma ndu tiiɗi. Ɗum ɗo neni ko hoore kuɗol. So Allah jaɓi, mbiɗa ko dammuwol. So mi yiiri yiiteram, mami fawani heen goɗɗum, min fof ne jarini. Fof ne jarini min. A nani? A nani? O wiyetee ko Ndikkiri. A nani? Ndikkiri. Woto bonnu liggey o. Ɗum ko woni, wona yo ñuuño mono webboto. So o yettiima ɗo, gasi. Inchallah. Ndikkiri, Ndikkiri. Kaaɗi Ndikkiri, jooni jooni, jooni jooni ko yawi ko lelay. A faami? Sinno fof wona on ko mi yiɗa waɗde. Woto hoore ma ummaade. Ala, ala. Neɗɗo Ndikkiri o jaabo ɗo. Ala, ala, ayi, nden kay, ɗum kay nden hooram ummoto min, min kay mi yiɗa hooram ummo. Ah, Mouhamadou Allah. Ndaar oɗo. Oɗo. A yirginan mo laabi tati. Woto wi bismillah de. Jirgina mo laabi tati. Mbiya Ndikkiri, kaaɗi Ndikkiri, kaaɗi Ndikkiri. A nani? Juppa e damal suudu yumma ko. Damal suudu yumma? Eyi. So Allah jaɓi. So arti tan, an kadi ne gasi. Ko Ndikkiri goɗɗo o. Ɗum ɗo kay so Allah jaɓi, mi ɓuuɓtintaani. Jooni jooni wiya. Kadi kala ñande kaaɗi ɗi peeñ. Haa ɗo paami, so Allah jaɓi. Mbimami, ɗo e makko maayɗo sellata. Oto sellu kay, yo maayirno. Yo, hay ceerno mbiɗon sellira mo, o haangete deret. Yo haange hay, nanna e makko. Ceerno mbiɗo wiya. Ɓernde ma ɓuuɓi. E jaaraama. No mbimami ni, mbaɗirano, sa waɗirano noon, hayan moƴƴani e ma de. So Allah ƴiiƴam mi juumata. Eyi. Kono mbirɗa ni mbaɗirami, so Allah jaɓi. On yan. O kay hanndino ɗo tan ene yeeyama. O kay hanndino o perdi, o niili. Hay o maaya ɓurni mo kadi.